Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, jam waali e mum kala pulloɗo woni so pullo ardo yima jam waali e ma bandiraɓe. Ko yettere Allah min yiya manam neɗɗo fof e jogui pressio, manam neɗɗo fof nda huni mbamiɗo wiide e pular wodi ko jari, mais min manam neɗɗo yiya itta kam ko gommi ko ittanmi e leñol fulɓe bandiraɓe. Ndin ɗo jawdi ala bawo kam so ɗum addi mi on wattake sawru firdu leñol ɓe ngala ɗen ɗo barke bandiraɓe. No waɗi fayida neɗɗo o mbimi on d'abord a anda ko woni valeur ma, anda holko woni diine ma, anda holko woni aadaji ma, nafoore majji. So a anda ɗum a wawa tawnti fardorde an ko gonɗa bandiraɓe. Mboɗo yetta Allah te mboɗo yetta grand men no Moussa Sare Law bandiraɓe. Enen ngel men kayayel ɗon onon gandi somi haali onon paami ngel men tunduyel ɗon taw mi heɓi yimɓe 10 na Moussa Balde ni Moussa Sare Law mi heɓana wano munni yimɓe 10 bandiraɓe. Hitande wotere gokkumi o deuxiéme année o ma on ji entreprise mbono darni Sare yoɓa jeega walla Kolda. ɗum ko mi soppulo ardu haalani on na Moussa ni ino metti hebde ɓay d'abord o namo ɓalejo reedu. So neɗɗo ɓawli reedu woni ɓalejo reedu woni human binde a wawa waade na Moussa Sare Law wayini. Waɗi ɗo vidéo hanki mboɗo haala ɗum sababude ɓaleyagu men reedu enen fulɓe ɗum woni ko loyri en. A yahata Samba yahata ɗum woni ko tampini en ko tan ko wona ɗum change en mbawa yaade bandiraɗo. Fi mbawa fardorde ko gonɗa walla mbawa wadde considéré ko gonɗa, okkude gueɗal ko gonɗa bandiraɗo, wona e haalata ko e jikku. Donc guetoɗe ñamdude Moussa Sare Law ɓaleyagu reedu ala ko nafi te ko ɓawlo on deedi e dow an ko fof ko Allah hoddiri ko ɗum tan wonta. Allah hoddiri taw mi wona milliardaire, mi wona milliardaire hayso on tawaka. Donc goppe ɓaleyagu deedi mbawa yiide ɗo noon darani ko leñol fulɓe ne ñane fo ñane ko haala hay waggol participer on wawa wadde e gueɗe pulago bandiraɓe. Toujours mine yiya on neɗɗo o yiida wadde hunde d'abord na andu holko woni on ji activiste bandiraɓe. Min ko jimi activiste ji ɓaleɓe heko e ko gandumi woni activiste ko min mi yiyan ɗum e tubaɓe ɓay gogo activiste wona journaliste. ɓarejo tan jimi activiste waɗa hooremo journaliste. gueɗel ɗimmel ngel activiste wonta naafiki, activiste wonta naafiki bandiraɓe. Waadena so pullo ni ñande wotere mettani mbimi ko kontinde nde woni caɗele ɗe. Min so pullo ardo mi yi on wona kalis wondi kam e réseaux sociaux ko daranade leñol fulɓe. So ƴeewi guili puɗɗumi ɗo e réseaux sociaux ko meeɗa nande mboɗo nodda ngare bersanen ɗum ɗo ko min ɗon watta créé algo kam mi waɗa créé toujours hitande fof on ƴeewi mboɗo waɗa créé manam mboɗo ɗaɓita dame fof noon ko e leñol. meeɗa ɗo yaltinde goɗɗum taw wona pular winda kala ko jaltimmira a tawa taw ko pular winda hen
donc mboɗo sikke kala pullo ko fierté fonno won e dow mum surtout enen guel men Aria en ɗo bandiraɓe vraiment Moussa Sarr Law RS Grande ana andi toujours mine yawno tubaɓe ɓe wona becco maw ko mbirata neɗɗo RS Grande ko a mawɗo ala ɗum noon minen cohli wano mani e leñol he ha heewa vraiment yo jaam ñallu e men